Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Musidɓe julɓe tedduɓe, nde ɗo yewtere nde mi woni bugaade ka mojobere men ɗo, Almunadara, haray koko yowondirta e fii nde nawnaare wi'eteende corona. Nde nanɗen fii muuɗum haa nde woɓɓe e meɗen yi'i ka leyɗeele ka ɓe woni ton. E mi faala tun ɓanginde seeɗa, wonaa wa si tawi wonii miɗo mari tan, maa ɗum miɗo hattani fii yewtugol ngol fewndo ɗo. Ɗum anndi gila hanki, hay gooto e meɗen fowtaaki ɗo, hakkunde jentotooɓe e wowlooɓe. Haray ɗum no battini moƴƴa, kono ɗo nde mi déconnectaade, mi faala accude o message ɗo. No gasa buy e men heɗike yewtere nde waɗani en Cheikh Abdallah Mauritanie, e ko yowndiri kon e mawqif neɗɗo julɗo, telemman na ɗi ñabbuuli si ɗi ari. Haray ɓe yewti buy, jazahullah khayran, ɓe tindini kadi ko nafata kon neɗɗo e fewndo o saa'i ɗo. Miɗo yamira jamaa on yiltitagol e nde yewtere nafitora nde. E min kadi mi ɓeyditay ɗon tun seeɗa. Waɗi kam mi woni ɗo, gite ɗen, gite aduna Allah on fow no fewti ɗo, wonande julɗo hannde. Événement ji wonɗi ɗin waɗde, e honno inetee, khabaaruuji wonɗi ɗin saakaade, information ji wonɗi yawde ɗin, iwrayɗi gaa, hino ngoƴinde fondooji yimɓe buy. E buy arii ka privé an fii ndee ɗoo nawnaare, hakkunde lanndotooɓe e tefooɓe e piiji buy tigi tigi on. Kono ɓay mi waawataa jaabaade fow ton, mi ara ɗoo, mi ɓangina seeɗa. Haray e nawnaare nden, fii mayre wowlaama. E conséquence ji mayre on kadi, battaneeji mayre on kadi yi'aama e nokkeeli heewɗi. Haray no jeyaa e ka nden nawnaare naati e leyɗeele ɗen, ndii ɗoo leydi ndi min mi woni e muuɗum ɗo'o, wano gelorɗon non. Haray kadi leyɗeele ɗen fow ka nde nawnaare naati, mesure ji ɗin fow no ƴetteede, pehe ɗen fow no ƴetteede fii hiwugol dannda yimɓe ɓen e bonolla nawnaare nden. Parce que en nanii nawnaare nden ko raaɓaynde. Si nde heɓii goɗɗo, kala ko o meemi, kala ko o foppii, o acciti, arɗo foppii ɗum ɗo woo, o heɓoto kanko kadi ko oɗa heɓii kon. Kala kadi mo o foppondiri e muuɗum, wa kadhalika. Ittii fere kan si o ɗojjii e goɗɗo maa ko nannditata e ɗum. E en nanii ɗum ɗon, en seedike. Haray ko honto tun mi faaletee yeƴƴintinde hakkillaaji jamaa on? E miɗo yiide buy no woodi saliiɓe ko wonaa wowleede kon fii ndee ɗoo nawnaare. Woɓɓe no ƴettiri ɗum ko affaire politique. Woɓɓe no ƴettiri ɗum ko janfa alyahuuda, wonde ko contre julɓe ɓen waɗanaa, ko fii perdingol lislaam. E piiji fow hino wowleede. E min ko mi innata, jamaa on yo wattu hakkil moƴƴa e piiji ɗen. Go'o go'o, enen ɓee ɗoo julɓe, loore nden nde loorii ka wonkiiji men. Loore nden nde loorii ka wonkiiji men, ko Pular mi wowli. En wakkilike jaɓugol lo'ugol ngol, haa jooni ko enen woni waɗande ayɓe men ɓen campagne. Ko enen woni hulɓingol fii maɓɓe, ɓiɓɓe men ɓen e kala nananayɓe en. Haray selen ɗum. Ta en jooɗo hannde e o aduna mo wuurɗen, ko yiɗi woowi en ko Porto, ko yiɗi woowi en ko Amérique, ko yiɗi woowi en ko Alyahuuda e Annasaara. Yahay haa ñande goo jonniten ɓe geɓal Allah ko o wi'i kon, "Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu." Ƴetten kun fayakunu, jonnen Alyahuuda e Annasaara e Amérique. Ko waɗi o wi'en ko kamɓe. Ɗum ko faljere non. Naa nii gaño dartorte. Gaño ma, naa yaa waɗan mo campagne. Jannguɓe fii wonkiiji ɓen, ulama'un nafs, ɓe innay no jeyaa e ko gaño haɓirtee, hawre ɓurnde mawnude ko yeggitugol fii makko. Hay yiɗaa o waɗi, wota ndaaru, sakko manta maa ɗum cooba. Kono julɓe ɓen hino mari nde nawnaare ɗo, woɗɗitoɗen ɗum, wonaa ko nafata. E toɓɓere ɗimmere nden, ko enen ɓee yimɓe wonaaɓe wi'eede ustaasiiɓe, ɓee yimɓe hilniiɓe fii oo ɗoo da'wa, wonɓe woodde oo ɗoo da'wa. Si a wonii ko a yottinoowo, ko a wowloowo yimɓe ɓen heɗoo, suɓu ko wowlataa kon. Tefu anndaa si wowlaa. Anndaa no woodi heɗiiɓe ma, no woodi ƴettanayɓe ma. Wano ko ɓe innata kon, "Li kulli saqitatin laqita." Yanu kun woo no woodi hoccayɗo kun. Fodanii en, enen waajotooɓe ɓen, wowlayɓe ɓen, wota en jaɓu wowlugol jamais huunde nde en alaa pellital e muuɗum. Jooɗagol ɗo neɗɗo daa'iya e hutuba makko, maa e muhaadara makko, maa e fatwa mo o woni waɗde, wi'a ɗum ɗo haray ko Amérique yaltini ɗum ɗo, haray ko fii économie Chine on ɓe woni ɗumannaade, haray ko kamɓe e Russie, haray ɗum ɗo ɓe waɗu ɗum ɗo nawnaare nden nde fuutiiɓe. Tawa ɗum ɗo fow wowlugol ɗum no welan ma fii haa, kono sa innaama yaa tabintin ko ko wonɗaa wowlude, wonto ɗum iwi. Haray ko ɗum wi'etee jolokowol waɗaama e konondol maa ngol. A haɓɓete haa ŋeera ken, a waawataa fowtaade. Daa'iya wa'ataa non few. "Qul haadhihi sabiili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani." Ad'u ila Allah ala basira. Neɗɗo ka da'wa, o yahay ala basira. E to kala ko wowlataa, kala ko noddataa e muuɗum, kala ko waɗantaa campagne, mabbina, tawa ɗa anndi fii ɗum. Si a lanndaama fii ɗum, a adday. Ko ɗum woni neɗɗo da'wa haqiiqaajo. Si jilɓaniima fanku, si wonaa ɗum, wowlu ko feeñi kon awa. Kono ta naatu e piiji ɗi a anndaa fii mum. Ta hotto tun, ta ñemmbu kadi yimɓe ɓen. Neɗɗo da'wa wa'ataa non. "Ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani." Wattanen hilla e nden toɓɓere. Toɓɓere tammere nden, ko naneten kon fii ndee ɗoo nawnaare hino ari, ta en ƴettu ɗum bakken e hoore Lislaam. En wowliino sifa ɗum ñannde goo. Julɓe ɓen, hiɓe jooɗii, ɓe habbitii kamɓe tigi fii haɓugol diina kan. Tuma événement waɗi woo, tuma événement waɗi, ko sortugol koyɗe Lislaam ɗen, ko ɗum woni force maɓɓe on. Ɗum ko faljere. Ko ko woni waɗde ɗoo, ndaari Makka sokii, juulirde nden alaa ka juuleede hannde, Makka juulaali juma, ɗum ɗoo waɗaali ɗum ɗoo, umra alaa ka waɗeede, suudu Kaaba ndun no laaɓi poy. Ko nii, c'est-à-dire wowla piiji ɗin mabbina ɗi ɗumannoo. Fus waɗaa Lislaam. O Lislaamu ko o wuuroowo. Allah ƴettaniino mo garanti. O wuuray haa ñande Allah faalaa. "Yuriduuna li yutfi'u nuura Allahi bi afwaahihim. Wallahu mutimmu nuurihi." A nani? "Wallahu mutimmu nuurihi." Ko kanko woni wowlude. Ko kanko jeyi oo ɗoo Lislaam. Ko kanko woni ala kulli shay'in qadir. Ko kanko fodi. Ko kanko ɓuri moƴƴude e fodooɓe ɓen. Ko kanko woni hunnoowo fodaare. "Wallahu mutimmu nuurihi walaw karihal kafirun." Wota sikku, ko yimɓe Lislaamu ɓen feeblata e cenɗe goo, ko hinaa cenɗe goo. Ko yimɓe Lislaam ɓen jiiɓatoo, ko yimɓe Lislaam ɓen waylotoo. Kono Lislaam o'o, ko Allah tabaaraka wa ta'ala fodi fii reenugol mo. "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun." Tertoɗen sifa ɗin ɗon piiji. Ndee ɗoo nawnaare, ɗum wona toɓɓere hikkotoonde nden ɗoo. Ɗee nawnaaje ko woowuɗe arde e nder umma islamiya, wonaa fuɗɗorde nii. Si ko hikka nanɗaa, heɗito annduɓe ɓen, lanndo annduɓe ɓen, tefu fii muuɗum. Ene hari sifa ɗum no woowi waɗde? Mi inna ma hiihi. Abra taarihil Islam on. Abra taarihil Islam on. Gila fewndo sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe e nawnaaje hino waɗde. Yimɓe ɓurɓe moƴƴude e ko Allah tagi kon e ɗin jamanuuji feƴƴinay nder ɗum. On nanii sahaabaajo Abu Ubayda. On nanii sahaabaajo Sa'd ibn Abi Waqqas. E ko nannditata e ɓe'e. Nawnaaje waba ari, nawnaaje ta'un ari. Yimɓe feƴƴinay mum, yaani sahaaba feƴƴinay muɗum, ɓuri sahaaba 20, ɓuri sahaaba capanɗe feƴƴinay muɗum. On nani, ɗum waɗaali Lislaam on hay huunde. Yaha haa juulirdaaji ɗin fof sokee, ala marri taarih. Si a ndaari taarih al Islaam on, a taway ɗum no woodi ko ɗuuɗi. Hillotooɓe taariha ɓe wona, sa ndaari deftere Taarihul Islaam li Dahabi, sa ndaari Al Bidaya wan Nihaya li Ibn Kathir, rahimahullah, e ko nannditata e ɓe, a taway hiɓe filli ɗum ko feƴƴi e duuɓi, ɓuri goɗɗum neeɓiraali non. Goɗɗum kay ko waɗu ɗum wiide fewndo sahaaba. Ngelike, hara maaye haa tawa solution on ko yo jamaa on senndindire. Yimɓe ɓen ko yo wi'e yo ɓe wonu ka nder cuuɗi, ta gooto yaltu. Naa nde wootere, naa laabi ɗiɗi. Amradul waba e amradu ta'un yaltata e nder umma on. Yaha haa juulirdaaji ɗin fof sokee. Makka e Madina accee juuleede few. Juulirdaaji ɗin sokee tawa hay noddintaake, hay noddinaandu a nantaa. Sabu ɗee nawnaaje. Waɗi non ko ɗum woni lekki majje on. A anndii ko ɗe raaɓayɗe. Haray ɗum wonaa e fuɗɗagol woni, ko ɗum woni ndee toɓɓere ɗoo. Heɓu on ɗon faamu hikka. Wota ɗum ɗoo juhe hannde kadi. Wonaa fuɗɗagol woni, waɗii no waɗitike, waɗii waɗitike, waɗii waɗitike, waɗii waɗitike. Sifa ɗee nawnaaje ara, juulirdaaji ɗin fof sokee. Accee juuleede julde jamaa. Makka e Madiina soka, umra accee, hajju darnee, piiji ɗin fof daroo. Sabu ɗee nawnaaje. Ko ɗum woni ko ɗe haɗirtee kon. Toɓɓere hikkotoonde nden ɗoo, laamuuji ɗin, nokku kala ka ɓe woni, ɓay ko kamɓe woni ko halfinaa jamaa on, ko kamɓe woni ko lontii Allah subhanahu wa ta'ala e jamaa on, kamɓe Allah lontini, yaani lontal ngal mi faandii ngal, ko laamu ngu Allah jonni ɓe ngun fii yo ɓe ñinnu hakkunde yimɓe ɓen. Ɓee ko ɓe ɗofteteeɓe, ɓee ko ɓe yankinanteeɓe, ɓee ko ɓe jaɓanteeɓe. No woodi e leyɗeele buy, e surtout hella ka meɗen, laamuuji goo fuɗɗike ƴettude sariya fii darnugol mouvement-ji diina kan ka leyɗeele ton sabu ndee ɗoo nawnaare. Woɓɓe no wiide sali, parce que ɓe yi'i wonde lamɓe ɓen ɓe korompa, ko mbuuɗi ɓe yoɓaa, ko Amerik yoɓi ɓe, ko kamɓe Alyahuuda woni wallindirde fii haɓugol Lislaam. Ɗum ko faamu maa an, faamu bonɗo kadi, faamu mo sella. Ngelike. Ko faamu maa an non. Ɗum wonaa fii haɓugol Lislaamu few, ɗum ko fii cellal maa an, fii yaa hisu. An oo julɗo, luttaa rewgol Allah tabaaraka wa ta'ala, luttaa janngugol Qur'aan, luttaa finansugol fii diina, luttaa waɗugol da'wa, luttaa yahugol muhaadara, luttaa heɗitagol Sudaysi, luttaa argol Makka waɗaa umra, luttaa argol e suumayee, yaani juulaa ga, waɗaa itikaaf. Ko fii maa an. Laamuuji ɗin ko ɗofteteeɗi. Si ɓe décréti e leydi woo leydi, ko wonata kon rôle neɗɗo sunnayankeejo on, neɗɗo ahlu sunna, jaɓuɗo ɗofti mo bewaa e hoore laamu, ko yo o jaɓu. Si laamu ngu wi'ii yo acce yaheede ka juulirdaaji, taw mooɓu groupe bandi fii sariya ɗuuɗaa ka meɗen. Bandi quartier on mooɓo ɗum anno, minen min juulay haa policier-jo ara ɗoo. Parce que enen ka men ko non, ko piirowil tun, ko gere. Mo yiɗaa woo no ñorii fii gere. Hulataa ɗum, hulataa laamu. Naa ɗum woni solution l'islam on. Si sifa ɗi piiji waɗi, laamu ngun décréti, juma alaa, juma alaa hare. Sa juuloyi ɗon juma ko a jaggituɗo an. Min naal de julde ma nde nde sella, kono ɗa mari bakkaatu ko yawɗa kon juuloygol. Si laamu ngun inni julde jama wota waɗe, julde jama haray alaa. Ko ɗon woni ɗoftagol Allah e Nelaaɗo on, ko jaɓugol ɗon julde jamaa alaa. Sa jaggitii a yehii ka juulirde ɗon, mi innaali de Allah jaɓantaama, ɓay naa mi wonɗaa jonnude. Kono hiɗa mari ka sariya Lislaamu kan, hiɗa mari bakkaatu ko yawɗaa kon juulugol julde jamaa. Hiɗa mari bakkaatu mum. Naa fii julde maa nde mi wowli, hiɗa mari bakkaatu ko yawɗaa kon. Jamaa on ɓe waawa faamude ɗum ɗoo. Ɗum wonaa addu ɗum gere. Laamu ngun ko e ngu ɗofte. Woɓɓe nano jo, "La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq." Kono ko fi ma'siyatil khaliq. Wonaa fii salamati nnas. Wonaa fii cellal jamaa on. Haray faamen nden toɓɓere. Ɓe haɗaama goy ya ta juulu, ɓe haɗaama wota janngu Qur'an, ɓe haɗaama wota noddi maa ɗum darna. Kono wota ɗum wonu e jamaa. Haray hiɗa waawi juuldude e ɓeynguure maaɗa nden ka suudu, mooɓa ɓeynguure maaɗa nden, hiɗo yoni, juulon julde jamaa, an e ɓeyngu maa on yonii jamaa, si ɗon mari ɓiɓɓe, won watti ɗon on yonii jamaa, juulon, heɓon baraaji ɗi foda ɗon ɗin ka Allah subhanahu wa ta'ala. Toɓɓere hikkotoonde nden ɗon, ko ko wonɗen accitude juulugol juma ka juulirdaaji, wi'aɗen yen juulu fanaa ka suudu. Ko ko wonɗen accitude juulugol juldeeje jamaa ɗen ka yaasi, ka juulirdaaji. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no asiran ma. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no asiran ma. Hadiis on no ari ka Sahih Bukhari. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, kala heɓuɗo nganto, nawnaare e ko nannditata ɗum, o jotti, o ronki gollude dewe ɗe o woowi gollude ɗen, Allah subhanahu wa ta'ala winndanay mo njoddi kon ko o woowunoo gollude, njoddi timmundi ka makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Hay si tawi o gollaali. Subhanallah. Faamugol Lislaamu ko kaŋŋe, ko keye. Faamugol Lislaamu ko keye. Hee, yo jamaa on faamu wonde Lislaam no ɓuri o aduna. Lislaam no hecci o aduna. Lislaam no hecci penalun Alyahuuda e penalun Annasaara e penalun goɗɗo wo wonɗo. Maa ɗum e bonki hum on tigi. Lislaam no hecci ɗum. Lislaamu ko diina. Wa innahu la tanzilu rabbil alamin. Wa innahu la tanzilu rabbil alamin. Naa kadi wonɗo o addi. Nazala bihi ruhul aminu ala qalbika. Nani haala, nani, ndaare o Lislaamu nde nani, ndaare nde deftere nde addana ɗum. Wa innahu, no nde Alqur'aanaare, la tanzilu rabbil alamin. Subhanallah. Ko nde iwrunde ka Allah, jooma nde winndere, taguɗo leydi e kammu, laamii ɗum fof, tosokun e njanun kanko waɗi. Ko ton ɗum iwi. Ɗum naa sama kala. Ko ɗum waɗi naa sama kalaajo addi. Nazala bihi ruhul amin. Ɗum ko Jibril alayhi salam. On naa o paykun. On naatata e affaire sama kala. Ko on kadi addi o Qur'aana. Ko hombo kadi jonna Qur'aana? Ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah wini, "Ala qalbika anta ya Muhammad." Donc, wonaa huunde sama kalaare. Wonaa huunde sama kalaare. Donc, Lislaam on hino janɗi, hino yaaji, wota faaɗi mum. No jeyaa e imaanu billah, no jeyaa e gomɗinal sellungal, no jeyaa e maande neɗɗo marɗo imaanu selluɗo, ɗoftagol si o nanii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam décréti, maa Allah décréti, o ɗofto, o jaɓa. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Julɗo tigi tigi, o suɓotaako. Wallahi, no woodi woɓɓe ɗo a yewtay ɓe. Inna a tigi tigi jaɓu juula ka suudu. Yondi no juula ka suudu. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maaki ɗum ɗo. Hadiis on no ari ka Bukhari, no ari ka Muslim. Oɗo sahaabaajo Sa'ad ibn Abi Waqqas no filli hadiis on. Jabir ibn Abdullah no filli hadiis on. Ko nii e ko nii waɗiri. Karmokooɓe ɓen ko nii wowliri. Wona, ko goonga koy, kono min sago an ko nii. An, imaanu ma on dartu mo. Dartu imaanu ma on. Allah inni, "Wa ma kana li mu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim." Dartu imaanu ma on. "Fala wa rabbika la yu'minuna, la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum." Ko ma Nelaaɗo ɗofte. Si Nelaaɗo yewtiima huunde, jaɓu. Toɓɓere sakkitorde nde, Hulen Allah, ruttoɗen ka Allah. Ɗi piiji, ɗi ala, ɗi wonata si wona, yani, sanction immorde ka Allah subhanahu wa ta'ala. O hollay toujours ko kanko jeyi, kanko commande, kanko laami. Sifa ɗi piiji si ɗi ari, hay huunde addata ɗi si wona bakkatuuji men ɗin. Ooñaare men nden, tooñeeji ɗi wonɗen tooñude ɗin, njagguuji ɗi wonɗen njaggude ɗin, janfondiral ngal hakkundeeji meɗen, loƴindiral ngal hakkundeeji meɗen, sortindiro koyɗe on, ñaamindirgol ngol, hodindirgol ngol, lorrindirgol ngol, e yiltagol ɓaawo dewe Allah ɗen, ko ɗum addata sifa ɗi piiji. Haa nde dartoɗaa ɗo, yenna karamokooɓe, yenna lamɓe, yenna ɗuma. Dartii hoore ma, an taw wonɗo wiide ɗo ɗumannoto. Ko ɗum jokkuɗaa? Ruttoɗen ka Allah subhanahu wa ta'ala si ɗi piiji waɗi. Ruttoɗen ka Allah, ɓeydoɗen ɓattagol Allah, moƴƴintinen hoore meɗen. Mo kala yo ndaaru ko honto woni tooñude, o rutta tooñe ɗen. Ibnu Kathir ino filli fii ɗum ka deftere makko Al-Bidaya wan Nihaya. Sa'ire goo, ta'un arno, wa ba. O wi'i, kanko Ibnu Kathir rahimahullah, wo yimɓe maayi, maayi haa ɓe sikki jama on fof yahay woni. Hiɓe waawunoo yaltinde fureeji guluuje e nder ñallal. Lanɗo on o yalti, o ewni. O wi'i, kala neɗɗo tooñuɗo goɗɗo, yo o jonnitu tooñen, o tuuba, o ruttoo ka Allah. O wi'i ɓe waɗi ɗum, Allah ittani ɓe newnaare nden. Ɗo noon tuma na habbagol vaccin yaltiri hella Chine, ma vaccin, yani France heɓi vaccin on, ma ɓee to heɓi vaccin on. Ko habba kon hannde. On faami? Allah ittani ɓe newnaare nden, ɓay ɓe tuubi, ɓe ruttike ka Allah. Wa akhiran, wa akhiran, ko mi daroto ɗon non few, hebbinoren reenagol e ko docteur ɓe ɓe woni rentinde ɗum. Wota wonu neɗɗo yawitiiɗo ko woni woo. Ta yaaɓu ka leydi ko woni woo. Ta wi'i an ko woni woo ko fus. Hey, amba, e kala wonɗo ma waɗande fatwa, inniti ko karmokoojo maa ko daa'iya, wonde wota tewto ɗum, wonde ko, yani, "Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana", ko non woniri. "Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana." Ko ko Allah muuyan en woo heɓata en, ko ko Allah hoddiri en men woo laatoto. Kono Allah wi'aali en yen reeno, Allah wi'aali en yen ƴettu asbabji ɗin. Ko Allah wi'i yen ƴettu asbab. On gelike. Donc, wota yawito ko woni woo. Suiven ɗumaaji docteur ɓe ɓen. Docteur ɓe ɓen no ɓe wonno wiirde, wota salmondire fewndo ɗo, jaɓu. Jaɓu fotte goɗɗo yuurondiron, hara on tam nangondiraali juuɗe. Jaɓu ɗum, sooɗo tuma kala nde yaltuɗaa ka yaasi ɗumanniɗaa. Jaɓu ɗum, reenoɗaa, rentinaa ɓeynguure maa nden e sifa ɗin piiji. Wota yaw tummondiral e marcheeji, woogondiraa e yimɓe. Jaɓu ɗin piiji. Ko fii cellal maaɗa an. Wota yejjitu kadi ñawndorgol ngol, yani du'aaji ɗi arɗi e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wano du'aa no jinndude fewndo ɗo ka réseaux sociaux. Haray yimɓe no lanndaade, est-ce que on du'aa no selli? Himo selli. "Allahumma inni a'udhu bika, yani, min al-barasi wal judhami wal jununi." Haa ka du'aa on hatti ɗo, "wa min sayyi'il asqami" ka sakkitorde. Du'aa on hino selli e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. On tigi jannga sifa ɗi du'aaji. On tigi jannga du'aa yaltugol ka suudu nde on tigi no yalta. On tigi waɗa adkaru sabahi wal masa. On tigi waɗa adkaru nawm. On tigi duumo e ɗi piiji. En fof min fewten Allah, toroɗen Allah, yo Allah ittan en nde newnaare. Yo Allah ittan en nde newnaare. On gelike, ka yewtere nden joofata ɗon, min miɗo mari huunde wootere ka fondo an. Miɗo tori an kadi ya waɗ ɗum ka fondo ma. Nde newnaare nde yani. Aduna on fof hannde no habbii yo lekki heɓo fii nde. Mo kala no jorti taw ko honto nanirte. Toroɗen Allah, yo Allah teddinir ɗum julɓe ɓen. O waɗa ñawndiigu nde newnaare e junngo julɗo. Billan, la ɗum ɗon non ko cas personnel am tun mi woni wowlude, ko ko woni ha ɓernde am fewndo ɗo. Yo taw hara, si tawi woni Allah, ɓay o waɗay sabuuji ɗin, ko woni wo ko woni o waɗay sabu. Si o waɗay sabu cellal e ndikkan heɓo e nde newnaare, yo taw wonaa keefeero mo lortaako longal, woni ko yaltata yaltida e ɗum ɗo, heɓira teddungal sabu ɗum ɗo e hoore julɓe ɓen. Yo taw hara ko julɗo, hara ko leydi julɓe, hara ko julɗo sujjanoowo Allah, wi'etee ko kaari en, e Allah hawrindinii ɓe e lekki. Haray ko kamɓe woni fii ñawndugol nde nawnaare ɗo. Haray ko ɗum ɗo tun mi faalano arde e ɗee toɓɓe ɗo, mi juutini, kono mi daroto wa ɗo, on yaafoto. Barakallahu fikum wa jazakumullahu kullal khair. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.